Musidɓe ɓe, ɓe njaaraama, mi salmini on ɓe innde mum e yettoode mum, kala ka o jooɗori e hoore leydi ndi. Haray mi lanndike sana alaa e mooɗon, min tana e alaa e lan e jam lan selli sellira. Onon kadi mi tamƴini kadi lan yeli kadi Allah tawa hara hiɗon e jam, hiɗon selli, hiɗon sellira. Hannde haala ka wonaa juuta haa toon, ko mi ari ko jaabagol lan e nder tawa e lande ɗe mi sakkiti wante ɗo ɗen. Ka mi lanndi ɗo annda hoore ma ko jiɓi liɓi, français ɓen ɓe inna devinette. E nder non on non jiɓi liɓi ɗon, e nder on devinette ɗon mi lanndi, mi inni, min la mari duuɓi 50, woni 50 ans. Miñan an no mari feccere duuɓi ko mi mari kon, 25, ɗum woni 25 ans. Min ñande mi timmini duuɓi 100, woni 100 ans. Miñan an ko duuɓi jelu mari? Woodi e mum jaabiɓe, mi yii ka nder commentaire ji wano ɓe anno ɓe mi lanndinooɓe, woɓɓe maɓɓe innanno e 63, 67 ans, woɓɓe innan 50 ans. Buy e mum mi yii hakkunde 50 ans, 75 ans, 50 ans, 75 ans woni hakkunde duuɓi 75 e hakkunde duuɓi 50, woni 50 ans. Min si la mari duuɓi 50, miñan an no mari duuɓi 25, haray duuɓi 25 no hakkunde amen. Ñande kala min mi timmini duuɓi 100, haray kanko haray o heɓi duuɓi 75. Woni o heɓi duuɓi 75 ans wonta âge makko. Min si la mari 100 ans, kanko mari 75 ans. Min si la mari 75 ans, kanko mari 50 ans. Min si la mari 50 ans, kanko mo mari 25 ans. Min si la mari 25 ans, haray kanko o jibinaaka. Haray so o jibinaama, haray ɓe ko konti ko konteten kon, haray en innay o timminaali taw hitaande. Ɓay ɗen anndi duuɓi ɗin, kaka hitaande timmi wo, ko ɗum ɗon finuɗen tawɗen. Ko ni yiiruɗen. Ko non kontirte, wonaa non kontirte, min mi annda. Donc ko jaabagol no ɗum non non. Min la mari duuɓi 50. Miñan an no mari duuɓi 25. Ñande kala mi timmini duuɓi 100, kanko haray mari duuɓi 75. J'ai 50 ans. Mon petit frère, il a 25 ans. Le jour où j'aurai 100 ans, mon petit frère aura 75 ans. Fii honɗum, ko honto yimɓe woni faljude? Ɓe sikkay si tawi an hiɗa mari 25, kanko mo mari 25 ans, an hiɗa mari 50 ans, to mo heɓuɗa 100 ans wo kanko 50 ans mari. Puisque haray ɓe alaa calculde à partir ko mari 25 ans ɗon, duuɓi makko ɗin ƴaway to. An sa heɓi hitaande, o heɓi hitaande. Sa heɓi duuɓi 2, o heɓi duuɓi 2. Donc, voilà la réponse. Ɗum ɗo jaabande nden woni wonal anndal ma lanndal ngal mi sakkiti on lanndade ngal woni ka anndanɗaa hoore ma ko duuɓi jelu woni hakkunde an e miñan an. Min ñande mi timmini duuɓi 100, kanko haray ko duuɓi jelu o mari. Haray si tawi ko ɗo ɗon tawti ko mi haali kon, ɗo waawi haalde ka nder commentaire. Si tawi taƴino min kadi mi falji, ma ko onon falji, ɗo waawi la annde ko nder commentaire. Inchallah haray lan jonni on rendez-vous saa'i goo, si Allah jaɓi haray. Portez-vous bien, fina faama faamina. Pular ngal ko leggal, lekki ki no mari calɗi, calɗi ɗin ko enen. Awa waɗen feere ɗi wilita. Haray ko fina faama faamina, anndina mo kala.